Air. Eywa, ko ardi fof, mbiyen bismillah rahmani rahim. En calmini kala Hammat Hunaranaajo, gonɗo ɗo e gonɗo caggal leydi, e jogorɗo yeɓde votre chaîne préférée. Oumar, mi weltiima e oɗo interview. Mi weltiima kadi e ko cuɓiɗaam ko yo mi ar mi haala e o élection hannde le 23 janvier 2022. Ko date ngannduɗaa hoore ma, ma marque histoire politique Hammat Hunaare. Aɗa anndi, en général, e nder politique, so tawi waɗi alternance générationnelle, ma yimɓe fof nganndu, ma yimɓe kadi cuus. Kadi maire gonɗo hannde o, le maire sortant, monsieur Amadou Samba Kane, ko Hunaranaaɓe koye mumen njalti pour waɗde exprimer leur mécontentement à travers les voix, bien sûr, wona violence, wona haydara, parce que démocratie ngonɗen. Pour la première fois e nder Hammat Hunaare, dañen six candidats. Cela exprime que la majorité de Hunaranaaɓe mbeltaani. Donc, démocratiquement, ɓe ngari pour wootde e dow jam, e dow teddungal, e dow respect kadi, kadi e dow teddungal, e dow fuutankaagal. Yimɓe ene njewta, ene pija, ene njala. Mais taw hatta intérêt wuro ngo, yimɓe ene nganndi ɗum. So tawi rewi laawol, hannde le maire sortant fotaani waɗde campagne. O foti tan ko jooɗaade galle makko, les militants walla les habitants njaha ngootoya. So woni 18 heures, o nana wiiwu. Mais cette année, ene waɗi particularité gooto. Waɗi candidature keso garɗo, hono Souleymane Jules Sokom. On le défend, bien sûr, parce que on le soutient. Kadi on l'a plébiscité, ko Hunaare mbaɗi plébiscité. Pour min hannde, sa yi oɗo jamaanu, kanko woni la révélation du département de Kanel. Je dis pas Hammat Hunaare tan, mais département de Kanel, ko Souleymane Jules Sokom woni révélation o. Ɗum noon, c'est un signal fort. Kadi ɓe mbi Hammat Hunaarenaaɓe, quel que soit l'issue du résultat, quel que soit baawɗo gañaade o, mbatte hakkille Souleymane Jules Sokom, parce que c'est l'avenir, c'est l'avenir de ce département. Hannde sa yi waɗi engouement baɗo ndani, gooto fof ina anndude hol Souleymane Sokom. Qui est Souleymane Jules Sokom? Min hamin nganndi mo, minen ngonde makko caggal leydi, on l'a accompagné dans son projet politique. Et puis aussi, c'est quelqu'un qui est engagé politiquement et kadi to bannge développement aussi. Ko ɗum addi hannde sa yi wayi ndani, ko yimɓe fof ne njiɗi un changement, yimɓe njiɗi kadi une alternative générationnelle. Ko ɗum woni ɗo hannde, Ceerno Oumar. Aɗa anndi, bon, les 12 années précédentes, ɗum hankadin, ça rentre dans l'histoire. Koye makko jeeya, kanko jeyi ɗum. On peut pas le nier. Mais d'ores et déjà, il est obligé de gouverner avec cette alternative générationnelle. Omo foti, parce que hannde sen ƴeewi wuro kono Hammat Hunaare, c'est une commune unique. Wona comme no gure keddiɗe ɗi, ou gure kewɗe cari ɗum. Ko Hammat Hunaare tan, dans sa commune globale, leeɗe ɗe fof, Jiinge, Maabuɓe, Sarkulle, Hayre, Basuuji, walla mbiya Faas, walla mbiya Gore. Ɓeen fof hannde, il est obligé waɗde maɓɓe hannde, waɗde maɓɓe gouverner e pewɗo wuro ngo. Parce que wuro ngo aussi, haa ngo jogii retard structurel marquant. Ɗum hay mo wona Hunaranaajo ne anndi ɗum. Donc noon, ko ɗum sukaaɓe ɓe ngari waɗde exprimer leur mécontentement pour wiide mo, hay so tawi a gañiima ni, ngannda ko enen lamndotoo wuro ngo. Kadi ma min ƴeewa ko mbatta e wuro he. Il faut kadi pewnda wuro ngo. Ko ɗum waɗira ɗo. Waɗira ko ɗo tan, exactement. C'est certes que c'est une personnalité du village. Il faut l'applaudir. Mais en même temps aussi, ko yimɓe ngotanimo pour o fewna wuro ngo. Donc, naturellement, il faut o fewna wuro ngo. Hikka noon, waddata koye yimɓe fof. Parce que six candidats, walla cinq opposants e nder wuro woto, ɗum ko signal fort. Janngo so ari pouvoir, il est obligé de composer avec ces personnes-là, walla cet électorat-là. Kadi amin mbiya kadi, on a l'espoir, parce que minen aussi, Souleymane Jules Sokom, yaaduɓe makko ɓe, on n'a rien à perdre, on a que à gagner politiquement parlant, parce qu'on est encore jeune. So min gagnima, ce sera la surprise. So min gagnaki aussi, c'est une surprise, parce que aujourd'hui, so on njii ko arɗo ko fof, ko yiɗde waɗde publicité Souleymane Jules Sokom, no mbirum nane ni, c'est l'avenir, c'est l'espoir. Mi wimo noon, kanko woni Souleymane Yakar Sokom. Donc noon, Hunaranaaɓe, ngare Souleymane Sokom e keewal, mballemo, kanko woni yakar moɗon janngo. Kadi ko wiɗon tan, hunde waɗi fayida hannde. En gooto e dow jam, e dow teddungal, y a pas de violence. Kadi ko ɗum woni démocratie, gooto fof waɗa exprimer yidde muɗum, taw alda e luural, taw alda e violence. Ko ɗum ngannduɗen, kadi ko ɗum jeeya kadi e identité démocratique Sénégal. Eywa, konngol daɓɓol ngol walla ko gaynirte ko, eywa, min ko Amadou Sakky mbiyetemi, ko caggal leydi min ngoni, kono hatta hakkillaaji amen fof ga ngoni. Eywa, yiɗde ɓamtude leñol, yiɗde ɓamtude kadi wuro ngo e localité o. Kadi e wiide kadi Hunaranaaɓe encore une fois, mbatte hakkille e Souleymane Jules Sokom, car c'est votre espoir. Dans les années à venir, il sera là pour défendre l'intérêt du village. Dans les années à venir, c'est le porte-étendard du village. Kanko woni porte-parole village o. Ɗum kadi c'est une fierté communale, c'est une fierté du village. Amin mbelti heen no feewi. Amin mbaɗamo kadi féliciter, amin mbaɗamo kadi soutenir. Amin mbiyamo kadi c'est le début de quelque chose, c'est le début du commencement. Kadi wiide on tan Allah jaaraama, on jaaraama. Min mbeltiima no feewi. Campagne o waɗi fayida. Waɗaani violence no yakornoo ni. Gooto fof yehi to fotnoo yaade ɗo, yettiima yimɓe ɓe, haali projet politique muɗum, jaɓɓaama, fijaama, jalaama. Kadi ko ɗum tan woni politique, kadi ko ɗum tan woni yo mana jiidugal hakkunde meɗen enen Hunaranaaɓe. Mi wiyon so tawi won ko ooña haala he, ngannde ko neɗɗo tan. Kono ko feewi ko to Allah ummi. Mi weltaniima mon no feewi. Mi wiyon kadi le meilleur gagne et j'espère que ce sera nous. Ko ɗum woni la nature du ko jiiɗa ko, ko heddi ko noon. Mi salminiima Grand Oumar, mi weltanimaama kadi. Kadi tu fais un travail extraordinaire, tu as toujours été impartial. Alaa fof mo nganndanɗaa, c'est un journaliste, tu fais ton travail et ça on le salue. A mbima kadi bonne continuation. Kadi Hunaranaaɓe mbatte makko hakkille, njannganon mo. Koye men o jeyaa. Merci beaucoup et que le meilleur gagne. Merci beaucoup.